Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral jamma Bela hetto Bela. En ngarti haa hannde artude ɗo e bindande nguurndam neɗɗanke, deftere mawɗo men Yero Dooro Jallo. Tawi ene ngara ɗo e ngol ɗo daarol naafiki. Meeɗi waɗde gooto e yontaaji ɓooyɗi, gila yimɓe ina ndahe, ina njeya e jeereeji winndere, galo joom pinal e hakkille. O soodi suhaaɓe worɓe e rewɓe heewɓe. Ɓe o soodi fof, o watta ɗe ɓesngu makko. Galle o ko leegal e wuro, hakke no foti mawnude e heewde yimɓe. Ɓe o soodi fof, o wonda e mumen fodde hiraande, omo ƴeewtindoo jikkuuji mumen. Nde o fuɗɗo sarde ɓe galleeji makko, taw gooto fof o anndi to jikku mum yaari. O teski suho gorko gooto ina e nder suhaaɓe ɓe, ko suho belɗo yiide. Jiiɗo mo fof yiɗan mo, kadi ko omo ƴoƴi ƴoyre ɓurtundi. Kono ko caaskinoowo naafiki bonɗo, ko kulɗo reedu haa ɓurti, suhaaɓe ɓe fof mbaawi mo. Kono o ñallata ko renndinde suhaaɓe wondi ɓe. Ndeen ɓooyi, o watti renndinde yimɓe galle ɓe, ɓe kaɓa haa ɓe piyotira. Nde haala ka rewa fof, yaha arta e suho. Connooɗo mo felliri yeyde mo gila o bonnaani galle mum. O fini, o reggini suho gorko, omo yeeyoyi ɗum. Kala jiiɗo suho, yiɗa sodda mo. Kala jeyriiɗo suho, kanko jeewo, o wii ɗum, suho de, ella mum ko gooto. Omo yooɗi no njiiruɗon mo ni, omo ƴoƴi, omo waawi golle, alaa fof ko hori, kono ko naafiki bonɗo. Ko ɗum waɗi mbiɗa yeeya mo. So jikku makko naafiki o haalaama tan, jeyrinooɗo hulta sodde mo, ɓe ɓenna. Jeyriiɗo mo fof, so haalanaama jikku makko tan, hulta sodde. Noon noon, o ari e laamɗo gooto, ɓesɗo, galo, cañƴo laamu. On yeyri suko. Jeewo wii mo, mami haalane elle mo njiimi suko haa pellitmi yeyde mo. Elle makko ko gooto, ko naafiki bonɗo, alaa fof ɗo ronki naatde. Laamɗo wii, min naafiki alaa ko waawi am. Saɗa yeeya mi tan, yeeyam mi sooda. On yeeyi mo, laamɗo soodi suko gorko. Suko gorko o woni e nder galle he, nde wonata balɗe ɗiɗi, tawi o woowi galle o fof, haa wayno ko on ɗo no jibinani. Laamɗo yiɗi suho gilli ɓurtuɗi. Galle o fof renndi yiɗi mo. Kono haala Pulaar ne mbiya jikku woɗɗata joomum. So neɗɗo ene naata wuro, jikku mum wiyata ɗum ko mbiɗa fanma ɗo, sa leeli mi abbo ma, mi taw ma toon. Nde o yontinta e galle he, tawi o anndi no ɓe koɗiri, o watti naatde e nder cuuɗi he. O anndi haɓɓe e welduɓe, o anndi ko suuɗi e ko weeji. Nde timmata lewru, tawi o wonti cirlidiiɗo maɓɓe. Hay laamɗo wonti ko cirlidiiɗo makko, alaa ko haali rewɓe mum e ɓiɓɓe mum. O sehlini debbo jeewo, haa o anndi jikku mum. O wi, "Gorgol, aan de kam, mi yiyaani kaawam ina naata e suudu maa ndu. Njeɗmoomi tan ko mo naata e suudu gorgol kaari en e gorgol kaari en. Mata on mbeldaani?" Debbo jeewo wi, "E ɓinngel am, kaaw ma ko goppuɗo mi ɗiɗo duuɓi fof." Ɓe njewti haa juuti, yewtere nde luggiɗi. Suho wi, "Min noon won ko kalifam gadano jannginnoomi. Nde wonnoo omo horsini mi, alaa ko seerni min so wonaa maayde. Sa yii mi yalti galle makko tan ko dontuɗo mo yeeyi mi gaay." Nde wonnoo omo yiɗaa e galle he, tan suka gorko o woni woykinaade, debbo o ina muññitina mo haa o deƴƴi. Suka o wi, won ko njanngintumaami, so en mbaɗii ɗum, kaaw wonta waal suudu wonndu so wonaa e ndu, te o wonta yiɗ debbo goɗɗo ko wonaa aan. Debbo o wi mo, ɓinngel am, sabu Allah wallam. So ɗum waɗi, mami soode mi rimɗin ma. Suka gorko o wi jaɓi, ma wallu mo. Kono yo addu leeɓol faas ko joom galle o, ko ngol leeɓol waɗetee e piɓol he, tawa ngol taƴirtee ko laɓi mbelki. Ni woni debbo o watti welnaade gorko mum, mbele ma on rutto e suudu makko he. O tuubani joom galle makko, o yaafni mo kala ko ɓenni, o ɗaɓɓi yo on rutto e suudu makko. On jaɓi. Naafigo yehi to kalifa mum gorko to, o ñuumni on feere nde o yii debbo jeewo ina jogori waɗde. O wi o nani on ina haala wonde ɗaccat haa leloɗon, o waɗa laɓi, o duugo ma, o taƴa, o taƴa. Suka o wi o taƴa, o taƴa, o war ma. Ko ɗum tan ɓuumnata ɓernde makko e ma. Ɗum noon, ma ndeentoɗaa no feewi. Gorko ne gooŋɗini ko haali ko, yejjiti ko naafigi sonnoo. Nden lelɗe njoni tan, gorko yehi leloyi suudu jeewo. Nden ɓe puɗɗiima ɗaanaade tan, debbo sorni junngo, ina moyta mo, ina ndaara tajje leeɓi ɗi, ndeke gorko o ɗaanaaki. Nden o wi yo hes aano gorko o tan, on jikki laɓi ki e junngo makko ngo fof, tan harli junngo ngo, heɓti laɓi ki tan, ñiɓi ki e ɓernde debbo. O wari ɗum. O wi yo ubboye e nder jammaagu he, tawa naafigo ne dogi, yehi to banndum gorko debbo to. On ne ko laamɗo on diiwaan fof. Suka o haalani mo wonde gorko o wari banndiiko debbo. O haaliri kala no bonirta, omo yalta galle tan haa gollotooɗo ari e maɓɓe, ina haalana ɓe wonde debbo o maayi e jammaagu he. So ɓe mbaawi, yo ɓe ngar e jammaagu he, ɓe kawra e wirwirnde he. On laamɗo ne, nde ari tan, ardi ko e penngal konu. Maayɗo ina yettine genaale tan haa penngal konu yetti. Keyniraaɗo nde yetti tan, wi ko ma ƴeewa ko wari miñum debbo. Laamɗo goɗɗo wi kasanka debbo mum uddittaake. Ɓe poodondiri gooski tan, silameeje mbaakta, hare huɓɓi e genaale. Yimɓe wuro e watulaaɓe e ɓiɓɓe laamɓe ɓe o dañji e rewɓe woɗɓe, ɓe nanngondiri e penngal koreeji debbo baraaɗo. Ɓe kaɓi haa penngal konu fooli ɓe, udditi kasanka, tawi ko baraaɗo. Ɓe ndoondi gooski, ɓe paari wuro. Ɓe noddi gorol debbo fof, ɓe kolli ɗum no gorko mum wardi ɗum ŋañaldi. Jooni alay sago ɓe nannga hakke ƴiiƴam neɗɗo maɓɓe. Hareeji ngummi hakkunde leƴƴi ɗi ɗiɗi, ɗi mbarotiri hadi ɗiɓi gasde. Naafiki ina ñumbini, ina deƴƴi, elle alaa ko waɗi. Leƴƴi ɗi ina ɓeydo tan naññude, ina ɓeydo tan ñaññude e hare he, haa galleeji laamu ɗi fof mboni, sagataaɓe fof mbara, jowɗeele fof mboni haa laaɓi. Caggal ɗum, oya kalifa gadano, jeynooɗo suho, nani hare nde. O anndi ko suho naafiki o, o huɓɓi hare nde. O ummi toon, o ari, o naamndi sababuuji hare nde ngam moƴƴitinde ɓe. O ari haa o anndi ko suka mo yeynooɗo o huɓɓi hare nde. On qirri ko kañum renndini ɓe. Laamɗo coodnooɗo mo siftori ko haalno tuma nde o soodata mo nde, o siftori ko haalantunoo ɗum jamma nde jogori warde debbo mum o. O wi safaara naafigi ko wareede e weññeede hakkunde yimɓe. On ñaawi suho warngo, ɓe mbari mo. Leƴƴi ɗi nganndi ko adduno hare nde. Ɓe mbelditi caggal nde pittaali keewɗi mboni. Ngol ɗo tindol ne ko hakkunde Galo e Kiiraaɗo. Haa hannde ngonɗen koye deftere binndannde nguurndam neɗɗanke. Gorko gooto meeɗi lollirde kiite haa leydi ndi fof nanngiri mo ko kiiraaɗo, haa kanko e hoore makko o goongɗini wonde ko kiiraaɗo. O fiɓi e ɓernde makko o waawaa dañde hay reedu heewndu saka jawdi. Kiite makko ɗe lolli haa wonti yeewtere e nder kala jonnde jooɗaande e diiwaan he. Haa waɗi sahaa Galo gooto nani yimɓe ina njeewta haala gorko o e kiite mum, wonde hay reedu heewndu o dañata, alaa ko haali jawdi. Galo wi ɗo de so ari ɗo haarat te o dañat. Ɗum rewi haa Galo nulani mo yo ar mo njillu. O ari, o ɓattina ñaamde, o ñaami haa o haari. Kiiraaɗo wi njaatigi o, hannde kam mi dañi ko mi meeɗaani dañde e aduna, so haarde haa mi woppa ñaamde ina jooɗi yeesam. Mi dañaani ɗum to galle baabam to, mi dañaani ɗum to galle kaawam to. Galo wi ɗoon ɗo aɗa ɗo e galle he, a serti e heege e baasal. Ndeen hiiri yimɓe ngari yeeɓde hakkunde Galo e Kiiraaɗo. Ɓe njooɗi haa jowdi jofi takkusaan les. Beyi, baali, nayi fof ina iirtondiri. Galo totti mo sowru yo weddo e nder jawdi he. Ko fiɗi fof ko kanko jeyi. Beyi, baali, pucci, nayi, bamɗi, cefe cefe ina ɓittondiri ɗo gootel. O jaɓi sowru ndu, o huuli ɗo gayɗi ɓuri ɓittondirde ɗo gootel ɗo. O dari, o weddi sowru ndu. Ndu yehi haa dow, ndu arti, ndu yani e laalagal horde ina wonno ɗoon jaamde. Laalagal ngal heli. Kiiraaɗo wi, "Ayde, ko ni tan Joomiraaɗo waɗiri ngeɗam e aduna." Galo wi, "Ma laaɓ haa suba." Nden o hirtiima haa o haari, o leli. Weeti subaka, Galo neldi mo gertooɗe ɗiɗi cahaaɗe haa ɓenndi. Heen gootal reedu mum ina loowa kaŋŋe haa heewi, ina uddira tawre nebam. Fappi o totti mo kacitaari makko tan rumti. Kiiraaɗo heɓi gertooɗe mum, fooɗi heen gootal haciti ngal, ɗeɓaani gasnude ngal, tawi o haari. O miiji tawde o haari yo ƴeftu gonngal ngal, o sooda ngal goro. O nawi ngal to joom goro, o soodi ngal goro, o ƴakki. Julanke goro taƴi gertogal ngam ñaamde tan haa kaŋŋe joori. Nden o yi kaŋŋe o tan, o mooɓi, o woppi goroyal makko, o dogi gila gorko joom gertogal o artaani, o hooti leydi maɓɓe. Nde yaano haa ñawli, Galo neldi koɗo mum goro, koɗo wi, "A jaaraama njaatigi, goro ko yoni. Gertooɗe neldunoɗaami ɗe, ko gootal tan ñaammi, tawi mi haari, ngal coodoymi ɗum goro, woto ngal bonde ɗo." Galo wi mo, "Won ko tawɗa e nder ngal ñaamɗa ngal?" O wi, "So wonaa e ngal safi, e ngal ɓenndi." Galo wi, "Ngal jeyɗa ngal ko kaŋŋe wonno nder mum haa nder maggal heewi." Ni won tan o dogi o fayi jeere, omo yiili omo yeeyno gertogal, o tawi on dogi, yehi gila suba. Galo wi mo, "Janngo a alɗat." O noddi. jawdi gaynaako makko. O wi so jawdi ndi jofi haa jamma feccondiri, njaada e gorko o to sefre kaariri. Kala nagge nge tawɗon ina leli ko kanko jeyi, min hokki mo. Kala nagge nge tawɗon ina dari ko min jeyi. Ni woni ɓe njooɗi haa jenngi, jawdi fof leliima, deeƴi. Alaa ko nanata so wonaa huunaango kalhaldi. Gaynaako findini koɗo yo ummo ɓe njaha to nayi to. Ɓe njehi haa ɓe paandi jofaano ngo tan, gorko kiiraaɗo fergiti yani. Tan nayi ɗi laawi, lelinooɗi fof ngummi, ndari. Hay woote heddaaki lelnde mum. Ɓe ngarti. Gaynaako haalani galo o no ɓe mbaddi e nayi ɗi, haa kanɗi fof ɗi laawi, ɗi ndari sabu ko fergiti ko. Nayi ɗi fof laawi, ndari, ɓe tawaani hay woote ina leli. Weeti galo noddi mo, totti mo 100 coktirgal, waddi mo e hollooɓe, wii mo yo ɓe kolle 100 magasin. Ɗi mbaɗi ko gawri, ɗi ko bukki, ɗi ko kaŋŋe, ɗi ko kaalis, ɗi ko leece dime. Kala magasin udditɗa, kala ko woni nder mum ko ngeɗu ma. Gorko yaadi e hoolaaɓe, ɓe ngari haa ɓe njetti, o soori ɗi, yimɓe ina ndewi e makko. Haa o ari magasin gooto, ɓernde makko suɓi on, o udditi, o tawi toon laakon kiiɗkon e tekke ñolɗe gila e maamiraaɓe. Ndeke magasin o ko moftirɗe geɗe kiiɗɗe ɗe galo o natti e jogaade haaju, mbedda toon. Ɓe ngarti, ɓe kaalani galo o. Kamɓe yimɓe wuro ɓe, ɓe mbi galo o yo yaltin oɗo kiiraaɗo galle mum, sabu ɗe kiite ina ndaaɓa. Galo wi mo yo naw laakon kon, kono o tawi nder magasin kon, o yeeyi kon, yaama o daña heen huunde. O ruusi laakon, o faari tufnde. O jolni kon e laana, omo yeeyi kon gure goɗɗe. O ƴefti peel, o woni e awƴude, o fayi hakkunde maayo, o ari haa e luggere wootere hakkunde maayo. Ndeke daneeji ɗiɗi ndiwodiri, nguya diwi laana ka, nguya diwi yani e laakon. Kiitaaɗo ƴefti peel, woni e wiide omo fiya liingu ngu, o woofi, o heli laakon kon fof. Omo hawli hawlina haa laana yuwi, hippi e makko, o yoolidi e laana e laakon fof. Galo o fenniino ko wiyaa ko o haarata, te o ñammini mo haa o haari, kono o ronki fennude ko wiyaa o dañata ko. O etiima seerndude mo e baasal, o ronki haa o maaydi heen. Eyi, ɗum noon, banndiraaɓe, Allah jaaraama, on jaaraama. Hannde ko ɗiɗo tinndi ɗiɗi min cuɓannoo on e nder deftere Binndanɗe Nguurndam Neɗɗanke nde mawɗo men Yero Dooro Diallo. Ɗum noon, Allah jaaraama, on jaaraama. Ɗum noon, so on keɗiima tinndi ɗi, holno njiirɗon ɗum? Tinndol naafigi ngol e tinndol kadi gonngol ngol hakkunde galo e kiitaaɗo ngol.